نبيدني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا من قوم مودon gonɗuɓe ɓe ganduɗa ha joni ɓe mana ko nida o ko fewti e banggue gonɗinɓe Allah woni julɓe Allah wi ittaqullaha quli Allah ko kunu ma as-sadiqin latode wondude gonɗuɓe wadde ɗum waɗi so Allah subhanahu wa ta'ala ƴewnima julɓe o wi julɓe ɓe yoɓe toppito wawde wondude e gonɗuɓe goo ko neɗɗo o ene yemira yo gonɗu somo ronki toujours yo won ɗo ganduɗa ko ɗon gonga o wona ɗo ganduɗa ko ɗon gonɗinɓe ha joni goni kanko e hoore makko ma o gonɗu e nder oɗon si ɗum waɗi annabi sallllahu alayhi wa sallam o wiyen wa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna o wi gande gonɗude wonno gonɗude koye gueɗe ɗiɗi wala gonɗude won andum ɓe gadda ene peccino ɓe pecce ɗiɗi woni mo ganduɗa kala ko oma haala yahata ko ɗum gonga kadi kala ko on nani somo tawi omo simta taw kadi koko gonga e kala ko pododirɗa e makko fof tawata ko o gonga wadde on gonga ko e jikku mo julɗo foti sogade ko e jikku mo ganduɗa kadi ko timmal julɗo mo foti hatino sifrade ɗum woni wadde e nder on ngol gonɗugol so neɗɗo o gonɗi ɗum tan nela sallallah alih sallam ɗum nawatamo ko faade e ɗiggere nden noon nawatamo ko faade e aljanna o wi gorko omo gonɗa neɗɗo omo gonɗa wa inna rajul la yasduk aliyan neɗɗo omo gonɗa hatta yuktabu inda allahi siddiqa ha o winde dow ɗo malekaji ɗi binda inde makko toon wonde kaanide ko ko wadde ko benji muɗum fenade nawata neɗɗo ko e fajiragal nawata neɗɗo o ko e jeygol neɗɗo ene fena ha o winde dow wonde kaaride ko fen waɗi yasubillah wadde ɗum waɗi gonɗude ko hunde nde ganduɗa neɗɗo foof ene yemira e muɗum ay so tawi neɗɗo o wonani gonɗuɗo kala ko taarimo walla kala ko o foti nehde walla kala ko o foti jangguinde ene wayno ɓen gonta ha joni ɓe ganduɗa ko gonɗi wadde fayida mawɗo ene e nder hen neɗɗo o so tawi ka nehowo walla so tawi ka jortaɗo walla so tawi won ko ha joni ko woni e dow ma yimɓeɓe ene cohli ɗum e ma alay saago ɗum wawa nafteɓe ko il foof ko wiyete ha joni gonɗugol o wawa wonde gila e sukaɓe ma so yala haalaneɓe ko gonga kalantaɓe saɗa yemiraɓe yemirɓe ko woni gonga saɗa nulaɓe nulɓe ko woni gonga saɗa jangguinaɓe janguinɓe ko woni gonga ɓe mbi se nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi khayru nnas zo qalbin mahmumin wa lisanin sadiq annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi ɓuuri fof moƴƴude e yimɓeɓe ko joom ɓernde nde ganduɗa lamde ala joom ɓernde lamde nde ganduɗa hay hunde ala e muɗum battane ɗe ganduɗa yimɓeɓe ene ñiŋiramo bewde ala hen hasidagal ala hen hay hunde ala hen ɗum woni mahmumi ɗum woni zo qalbin mahmumi wa lisani sadiq ɓe namdimomo holko woni mahmum o wi ko attaqiyu annaqiyu alladhi la isma fihi wala baghya wala hasad imana joom ɓernde nde ganduɗa hasidagal ala hen bewre ala hen ko ɓernde lamde laɓɓinde e kala hunde ɗum ɗo woni jikku mo ganduɗa ko ɗo wadde so tawi wiyama wadde ko on ɓuuri moƴƴude e kala yimɓe ɓe wadde ko haɗata neɗɗo o e yidde siforade on sifa holno o waɗirta haw wawa sifade ɗum yo ɗum won e nder makko yo haɓ e nder fittaɗum makko o haɓa e fenade o haɓa e bewre o haɓa e hasidagal o haɓa e mawnikinare o haɓa e yitade hoore muɗum fidde ko kañum ɓuuri yimɓeɓe ɗeɗe gueɗe fof so ittine nder makko tan gonɗugol wonat wonno gonɗude wawa wonde toon taw fenade nen toon taw bewre nen toon taw mawnikinare nen toon taw yeego e ko nandi hen taw ina wadde
kamen e pittani meɗen ha ɗeɗon guere e mbawa ƴuwde e meɗen. habarama e mawɗo goto o wi mawɗo goto ne haala o wi wonde wiyama ko ɓuuri sellude ni ko ɗum hadis annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko ɓuuri sellude wonde kala mo enen ñaago alshahada bisidqi ballaghu llahu manadilu shuhada wa in mata ala firasa. kala mo enen ñaago bimana ha joni shahudin yo ñaago hen ay gonɗugol nawata neɗɗo o ko e manzila bimana ko e galleji shahudinɓe hayso neɗɗo o maayi ko e leeso mum. allahu akbar. woni neɗɗo ne foti wawde ligganade ɗum e ñagade ɗum. o wi neɗɗo o so tawi omo ñaago haajuni shahudinde yo ñaago gonɗude. hayso neɗɗo o woni gonɗuɗo o wayno kono cahudinɗo so maayi hen o wayno kono jaaɗo wolde badiri walla wolde uhud ene haɓana l'islam hayso taw o maayi ko e dow leeso.